السلام عليكم ورحمة الله صحابة ونا ولي صحابة بوري ولي يابي مرتبة كم نغري قو ولي يابي صحابة بنقول دو ولي يابي أصحاب رسول الله نلاد بي خير غيرني خير القرون غيرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم صحابة بنقول ولي يابي كم بوري ولي يابي درجة أنني gandal mabbe kadi wor wi kambe fof ko be andube wor wi kambe ne wadi hen mabbe andube ne woni hebe ngala mabbe kewani mabbe gandal aneni woro mawnin do sahaba ada usta wali wala ada famdin heddibe shagal be wona nonde Allah maccu makko be ko wala gada karramna bani adam wa hamalnahum fil bari wal bahri wa razaqnahum min tayyibat wa faddalnahum ala anbiya sahaba mbiita do hulbini rami be aneni min wana min kulbinta min sahaba be ala hen fo mum jippinan min es ala pamdinan ko Allah woni mo famdinani be radiyallahu anhum waradu an ko non Allah wi kono kadi Allah kadi wi illa ibadallahi salihin o halen dum ubi so yi maccu bam be gandum be ben ala mun damal wana sahaba be tan hay waliya be hen jeya min ko dum din men din demal wa amma defteno bindi dido di kalata di e hikmaaji waliyaabe Allah hokki ko heewi wi o man yutal hikmara kayf gaduti khairan katiran hikma e waliyaagal waliyaalum Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibis musidu tinno aranta kam pirna kam o don ay holko firti assalamu alaykum wa rahmatullahi bi man sahaba be min wiyani bi man ko kambe buri waliyaabe sa jeewi kongudam nan ton min sahaba be kambe buri waliyaabe kono nilaade alaay mabbe tawi ko be waliyaabe non kambe ko be waliyaabe mbiidon joni nelaado ko kuldo Allah no wiyete nelaade ko waliyu wiyete yono ngartata hen tan e wonde ko fini a fenni tan kon nelaade sawi a wi nelaade yiyani Allah tan a yeddi sabu adanni anne Musa Qur'an haali ton do Allah wi mo lan tarani walakin in jabali fa in istaqarra makanu fa sawfa petet njiya kam fa sawfa tarani adan on kam labbini o wi kam on kam yiyani kono nelaade kam yi Allah dun kam ne sirimi woni ngandum ne sirimi e so ma kadbal fuad non ko am firanto hore ma sa ba firde ay qoraado jodda don min mum firantam ngandam ngaddantuma mi tan ko dalil de jiyani Allah be fof heddi be fof ne jira Allah gite bernde wa amma non waliyabe jeddaton be waliyabe waliyu Allah wala waliyu ko gandato wala kuldo Allah dum wona gonga neddo hula Allah tan wona waliyu anani waliyu haqiqa on gannana horoma ko ganda ay pewdude baddo annababe ko on wadi waliyagal ciagal annibi rek ko waliyagal lomti darajo e dum ko waliyu wiya hadratul wali wa ma yide rasulullah sallallahu alaihi wasallam yide Allah kay dum ka wayi dum jahar enen ko ma jango jiyen ko en jira mo gite bernde aha ko enen ko ma jango assalamu alaikum wa rahmatullah sahaba